He ko mi haalan ma holi Fanay, Fanay woni damal naatirde Fuuta Tooroɓɓe, Ndooro galle Allah, wuro seerenɓe, wela ndiyam moƴƴa ngari joogooɓe. Niɓɓere alaa e Fanay sabu ɗe duɗe njanngo kuɓɓaaɗe baylaaji kame saɗɗa, duɗe taariiɗi. Ɓure Allah janngooɓe, jannguɓe Quraana kame sariya reennaaɓe, ɓe ndañi sagataaɓe e Seyku Umar yaadunooɓe ngam felloyde ɓeen diine saliiɓe. Wadde yo wuur Fanay, yo wuur sagataaɓe Fanay. Hannde so en ndariima ɗo, en moftanan mbo, moftanan mbo, emin ngara, emin ngara. Sabu alay sago en mbaɗat rendre hommage ɓe ngannduɗaa ɓe ko ngenndiyankooɓe darinooɓe e leñol ngol. So mi dariima ɗo hannde, ko caggal Allah e nelaaɗo muɗum e Yero Sow. Sabu ko musidɗo, ko sehilam, ko ɓiy neenam, e denndaangal kadi e golle ɗe tawa eɗen ngollodoo heen e makko. Ɗum ɗoon noon, so tawii Allah ittii mo ɗo waawi ummoraade fof, o arii o naati e wuro ngo, o tawii kam ɗo, ma taw Fanaynaaɓe ene nganndi min ko mi gamoowo, mbeɗa fotnoo hannde ruttaade e ngamri. Ɗum noon, so mi ruttaaki e ngamri kam, ma mi rutto e njimri. Eey, sabu ɗum ɗo fof waɗi ɗum tan ko waɗde ɗum ñamri, waɗde ko ngamri, njimri, ñamri. Ɗum noon, ko yiɗde wiyde Full TV mo ɓe mbaɗi o, nganndee Gelongal ko heen jeyaa. Waɗde firti wonde ne, eɗen njogii ko heewi ko eɗen mballira leñol ngol, eɗen njogii ko heewi ko eɗen ngollanoo leñol ngol. Ko njeeɓaten ko e teleeji goɗɗi walla filmuuji tumarankooɓe, ko wayno Aarabeeɓe walla Enndo en walla geɗe goɗɗe, mbeɗe sikki Pulaar wino de addi njelaari ko joote. Ɗum noon, so tawii a jootaaka, a haanaani yelaade, firti ko leñol ngol waasaani, te hono seriiji ɗi o haali ɗiɗo, hono jeewo mo wi o ma artu. Sikke alaa, série hono dewgal, e déjà yarata koye deuxième épisode, e geɗe goɗɗe, e ko wayno Koɗo Bewɗo en. Ɗeɗo geɗe fof firti wonde ne ko leñol ngol waɗante ɗum, te ngannde wonaa Yero tan e miijo mum, won micciyankooɓe woɗɓe wonɓe caggal muɗumen. Ɗum ɗon noon, oɗo message mo kaalaten ɗo, wonaa Fanay tan jeyi mo, ko Fuuta fof jeyi mo. Ngannde koy, so wuro wunti wiinde cuuɗi mum kunndito, fiide ngaari baaba ene muñoo, hay hirsude jawdi baaba ene deƴƴoo, kono so tawii sagata foofniima baaba haa weeyi tappi e leydi, so baaba ko maayɗo ne hammadi mum wonaa kiiroowo. Wadde firti ko so en mbii leñol yaaraani yeeso, leñol yaaraani yeeso, yo taw wonaa leñol woni ngol nawraani hoore muɗum yeeso. Gila e naalankooɓe meɗen ɓee ɗo, haa e mogiyankooɓe ɓe, wittiyankooɓe ɓe, winndiyankooɓe ɓe, oɗo message mo kaalaten ɗo, wonaa tan wonɓe ɗo e hiirde nde, hay wonɓe e caggal hiirde nde. Ɗum noon ko yiɗde wiyde yo Allah wallu fulɓe, walla pulaagu, yo Allah semmbin fulɓe, semmbina pulaagu, yo Allah rokku ngenndiyankooɓe leñol ngol yettinde faandaare muɗumen ɗo ɓe mbaawi wonde e winndere he fof. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama. Aɗa waawi naatde bin wi o, ko enen ko ndenndata ɗum.